Allah tagi mi wurni mi anjontumi mi wurde yimbe mbeda fergitu mi yana yen mi moyen agandu mi sunna ya farilla Allah ti bela julbe mamba urdude Tas gelar gel. Dah sampai. Seliga. Bismillah jol. Jol. Ala setan. Ha? Sering daror. Pan darawat. Bog ni min burma tar. Kono mi daror ham foren. Ha. Sel. Mashallah. Mawdu ma inshallah. Dambol. Ko jam tan. Ni yimma galma. Chile mashallah. Yimma jer belen cil. Chile ko. Mashallah mawdu. Mawdu mi tara. Salen kam fo cil. Guru hal haji mambere ya. Joblar nan non de. Wo dum no mo yato ni. Ay fa kaza de fuddo. Jamma be don hiran parce que dani min mi nyamata mbaxlen di don. Ah bon? Jamma be don so di hirante. No on weli sandu so ni weli. Hal haji ma mambere ya ri. Celli gam tuma ban yuddi fur coddanu. Tuma dangam do tuma ni wala nan. Ni am kam hal haji mambere ya. Ko jam tan kadi bo siki Allah beedi jam tan dawan tan hen dal. Kadi bidi yima gele pottuden nyanden to biri. Kadi jiramma me legal ni fof. Ne mbaada ni tal sukabe legal be yo Allah hokki waat non ko ado teji e pi Dal ça va mi anda ko woni so mi yimama tan mi are raba day dum ko Allah waddi ma kadi so mi yimama tan hay ko purdunodo mi lerat dum tagi so be halda e ma tan mi werat e wadde no yuni no kala haji ma gilma werat wat kadi so be gaddini kam debbo ko tawana mi yanana mi serat sa wonna jamdi kadi mi serat dum non hal haji ma bari yar be mbara no dal so tawi tan natti cakan beɗi yimma kadi sinno ko sagam minema mbaɗen des dérogation des gération et de ɗo galla men minen jeeyi ɗo hakku gubba idawlu kawam kayraji galɗi ko jungal ngol ñande resmami kawami ko kam fof mi yaltina mi seeraɓe somi resimama sa jaɓimi resma kawami goggam fof mi seera mi yaltinaɓe gallo babum jeeyi min nangirma comme grand frère mo ni rek non nangirma mbiɗa ko non dawa grand frère hokono grand frère ma nangirma alsin kawum ni min non nangirma tan ka kawum ay sa wawa haalde ƴatto sabu mino miñiraɓam fof mbeɗa andi ɗumen mbeɗa andi nene en ninita en mariam en ummu en miñiraɓam fof mbeɗa andi baba en anguilla sa wiye ka miñam jiɗɗa nanno hoorema famille amen force fep doyna yaangi rek di wax yoni ari wa ka tago ala sens yidam sabu Allah yidam warga mi tampide ittini an o haji ma so yida hamde ma yide god go ka bidde debbo inshallah hande tan dum jik activité c'est ara andi yimbe legal ngal ay de wallahi ka ñaami kon do ka ko wallahi ko ara andi bidde debbo no way fofu yumum tan wala ko wallahi tamba dum no usti yaduji ma ok ala ko hande ben tan yo wala lelna inshallah